inshallah hande kadi ceerno men Husseyni al-Musawi ewa haalana men o wi laawol gootol e o jooɗino e ser ceerno maɓɓe mawɗo no feewi biyeteeɗo al-imam al-khawi e maktab makko o wi fa dakhala alayna shabbani yabdu annahuma ikhtalafa fi mas'alatin fattafaqa ala su'ali al-imam sagataɓe ɗiɗo naati ɗon tawi kanko Husseyni al-Musawi e waɗoon baɗɗo ndeɗo deftere chiyanke o wonno alhamdulillah Allah hokkimo famde sunna o naati hen wadde o wi sagataɓe ɗiɗo gari tawiɓe ɗon tawi eɓe luuri e masala ha goto tawi kadi eɓe kawri e masala ha mboɓe kawri o masala mboɓe kawri o ɗum woni namnade imamul khawi yo oɗo tindimɓe e jaabuwol goto e mabɓe yetti namni gaɗana o adi haali wi seyid ma taqulu fil muta'a a halalun hiya am haram o wi ehima seyid al khawi eko mbiɗa e muta'a beele muta'a ina dagui walla ina harmi en kalnini yimɓe kanko woni muta'a woni dakmitade e debbo foti jomum koko resa walla resaka fo o kuɗi ɗum mbuɗu buɗɗiɗi buttati tan walla ko jogui ɗa fo dokka ɗum hayso tawi ko hayso paɗe taƴƴe dokkuɗa ɗum dakmitɗa e mum walla sabunde walla hono ɗeɗo gueɗe ɗum ɗo foof kala dendagal hayso hay turade nokka womre leydi okka jomum ɓe mbi haysa tami leydi e rokki jomum e wonde jomum ɗum wayko ina dagini ko ɗum woni ko wiyete ko muta nden sagataɓɓe naati to imam khawi goto adi namdade o wi eko mbiɗa e muta beele ina dagui walla no harmi imamul khawi ƴeeyimbo no fewi o tini ngal ɗo namdal ngal noon oɗo wonko namnorigal o wi on an namnude affaire muta sono dagui walla no harmi ayna taskune hoto koɗɗa ashabu sail sagata namniɗo o wi askunu al musul o wi min koɗmi ko wuure weetego musul yo allahu subhanahu wa taala wurtingoɗo wuuro wallahi o wi wo uqima hunak o wi ko ɗon woni to gurmi ñiɓmi jeeyami ko wuuro weetego musul kono oɗo saaha hande gonmi ko ɗo najaf fodde lebbi ɗiɗi ko najaf gonmi mi wi musul fodde lebbi ɗiɗi joni guilguimi musul ko najaf gonmi imam o wimo anta sunniyun idan o wi joni kay wadde tawata an ka sunnanke qala shab sagata o wi naam o wi eyyi min kay komi sunnanke imam o wi al muta'atu indana halalun wa indakum haram o wi ganda dakmitade ɗum to amen ɗo ina dagui onon to monɗo ina harmi faqala lahu shab sagata gorko heɓiti wimo ana huna munzu shahrayni an oɗon ganni muta ano dagui min beele ɗo fodde lebbi ɗiɗi joni min komi tumuranke hay goto mi anda e oɗo nokku fa halla zawaji tani ibnatak e resnata kam e ɓinguel ma dewel li atamatta u biha hami dakmito e magguel ɓaadi min komi koɗo komi garɗo hay goto mi anda anne ka ceerno mawɗo ka almami aɗa dagni ko wiyete muta resnam ɓinguel ma dewel gotila hami dakmito e magguel raysama a udu ila ahli haade am e ruttade kurejam fodde seeɗa yal tan ko duttotomi musul ko walla mi e najaf ɗo kam mi heeɓa hay soko mboman ma kon gotimi watta dakmitade hen minne haadema yaade fa hamlaqa fihi l imam almami ñirɓini fusnimo guite ɓooyi almami o almami khawi ɓooyi fusnidemi ina ƴeewamo ina haala o wi ana seyid almami o wi min komi hoorejo wa hada haramun ala saliha ɗum ɗo ina harmi e kala dendagal hoorejo wa halalun inda awami chia o wi ɗum ɗo dagui ko e jahileji chia ɓoccode chiankoɓe mo wona ceerno mo wona mawɗo ko oɗo ɓiyum e debbo mum dakmitte kono amma ɓi ceerno ɓi mawɗo dakmittake la hawla wala quwata illa billah mbaɗa wona ko dakmitade tan ƴeewe ko ɗiɗo goni hakkillaji gonɗi e mabɓe wa nasara shabi ila seyid sagata o ƴeewi seyidul khawi o woni e moosde o wi darɗe ɗe darmimo ɗe khawi sikki mataw oɗo sikki wonde min miijimi ko jabarade ɗum ɗe affaire taqiya tan sagata ɓe ɗiɗo ɓe gimmi kamɓe foo ɓe jeehi ɗon imamul khawi a famide wi yoɓe jaltu ndeɓe jalti ɓe jeehine imamu khawi dogui heptu yiiɓe a famide o wi nde wonno kanko e o andi namniɗo o ko sunnanke gondijo o ko chi'anke tawi Husseyni al-Musawi kañum ina jooɗi ina ƴeewa ɗum ɗo foof a famide nden o heftima ɓeeɗo o hefti ɓeeɗo tan sagataɓeɓe eɓe lurde eɓe ceeki goto o ina seki no fewi ina wiya ya mujrimin tabihuna li anfusikum tamattu bi banatina wa tukhbirunana bi annahu halalun wa annakum tataqarrabuna bi dhalika ila llah wa tahrimuna alayna tamattu bi banatikum o wi ehimon onon seernaɓe toñoɓeɓe oɗon daganana koye mon dakmitade e ɓiɓɓe amen rewɓe
faamide kablan amen ina dagi tawa onon ɓiɓɓe mon ɓe ɓiɓɓe mon rewɓe hay goto dakmittaɗo hay goto dakmittako e mabɓe e pi ko dakmitta ɗon e ɓiɓɓe amen rewɓe ɓe oɗon mbaɗi ɗum ina yettina mon Allah subhanahu wa taala. Wadde so tawi ko noon eko haɗata mon dakmitde ɓiɓɓe mon rewɓe, gaccon minenni min dakmitto ɓiɓɓe mon rewɓe. Wadde ko ɗum ɗo wadde woni ko jiiɗon ko kala dendagal mo nanɗa muta muta hay goto meɗa nande ɓi humayni waddama muta, walla ɓi sistani, walla ɓi kamalul haydari, ma walla ɓi hawi, ma walla ɓi goto e ɓeɗo seedanaɓe ala watte muta tan ko nde won jaskon. Ɗum woni ko jimowo o wi ko woni sa'ukum mahtukatul astari, ko rewɓe ɓe ganduɗa suturaji munde koko woni awraji mabɓe koko kunca ha laaɓi. Kala dendagal jiɗɗo dakmitade sa hawre debbo rafidi yanke shi anke foti jomum koko resa walla resaka, haysoko wamre leydi nokkuɗa e rokki ɗum firti ko jomum daganimama. Wadde ganden oɗo muta mbokalaten ɗo كانت مباهة في العصر الجاهلي سا جاهل قال موت انا دغي نونون امور قايشي انا انترين بيدا فوينا بدل نوكو ويته موت انون دين الاسلام اري موت هيدي دون سايل سيد رفتي هن موت حرمنا يوم خيبر. يوم خيبر او نياني وني كو موت حرمنا افاميدي كالا دين دانغال غاندودو شي انكو بي كوبري هيودي شي انكو بي فوف بي نجاري وندي اندوبي مابي بي نجاري كو عمر ابن الخطاب رضي الله عنه وعن الصحابه رغم ان في الشيعة روافد bi ko oɗo woni kal minɗo ko wiyete muta wa hada ma yarwihi baɗu fuqa ha ina, ko ɗum ɗo woni o wi ko yewtata ɗum yogay anduɓe mabɓe kamɓe shi'ankoɓe. Wasawab woni ko selli noon fil masala e namnal he annaha hurimat yawma khaybar, muta harminako ñande khaybar. Amirul muminin salawatullahi wa salamuhu alayhi woni aliyu ibnu abi talib o wi harrama rasulullah, koye defte mabɓe ɗe jimɗen o wi harama rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nela sallallahu alayhi wa sallam harmini yawma khaybar luhumal humr, ɗum woni tew bamɗi al ahaliya tew bamɗi ɗi joguiɗen ɗi nela sallallahu alayhi wa sallam o harmini ɗiɗo woni kahul muta e dewgal muta kadi nelaɗo harmini. Sa yiiɗi ƴeew ɗum ɗo to tawate ƴeew muta ama kalan maminoɓe cefniri ɗum e noɓe kutoriri ɗum ni. Sa ƴeewi deftere mabɓe wiyetede tahzibu walla istibsar walla wasailu chia ma e taw ɓeeɗo foof ina karmini ɗum ɗo e yoga e dame kadi ina dagni ɗum e yoga e dame. Ƴeew oɗo hadis mo kalanma ko Aliyu ibn abi talib haali woni koye defte mabɓe a famide wiyete e deftere wiyetede tahzib e istibsar e wasailu chia, ɗum ɗo wadde ko hunde nde ganduɗa ko bela tan ɗeɓe nde wani koye mabɓe. أبو عبد الله عليه السلام كذب بنام نام كان المسلمون على عهد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يتزوجون بغير بينة ويمبلة ɓeɗo saa nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam julɓe ina desanno tawa seede ala hen. Neɗɗo huccita e debbo tan kawra e debbo e lawol tan nokka leydi walla paɗe kiɗɗe ma walla kala dendagal ko mbawɗa rokku ɗum, hayso kaƴil koccuɗa dokkuɗa ɗum beele eɓe disiranno ni tawa seede ala, hay hunde ala e seede ala, teŋe ala, wasaiga ala, woni kayitaji ngala e dunu ala, hay hunde ala. Qala la, o wi ala, o wi ala. Wadde ganden ɗum ɗo ko musiba ɓurɗo mawnude kala dendagal musibaji. Ɗum si oɗo ɓeydi e ngol ɗo konngol o wi lam yarid min dalika nikahi da'im, o wi ngal ɗo dewgal duumigal jolani min dalika nikahi da'im bala arada minhul muta'a. Nera sallallahu alayhi wa sallam muyi ɗo ko haali ɗo ko mbi ko muta'a wuli hada awrada hada nassu, ko ɗum ɗo addani o e julnude ngal oɗo nas min babil muta'a e damal muta'a. Ɗum woni ɗuusi ɓeyde e kaɗo haala a famide o wi jolani e ɗum ɗo ko wiyete dewgal duumigal, ko ɗum waɗi o yiɗi ko wiyete ko almuta'a a famide o jolna oɗo nassiɗo jeeye ko wiyete babil muta'a. Wadde noon sikki ala anna hazaini nassain ɗiɗo nassuji ɗiɗi kalaɗo hujjatun qadi'atun fi nuski hukmil muta'a wa ibtali, o wi ɗo kadi ko hujja laaɓɗo ceermo ganduɗa e bonnude kala dendagal ko wiyetede muta'a e firtude ɗum ha laaɓa ceer. Amirul mu'minin salawatullahi wa salamu hu alayhi, kanko woni egguɗo harminde oɗo muta, kanko woni gadduɗo hadis o e ganira sallallahu alayhi wa sallam. Wadde firti ɗum ko amiral mu'minin kay hoore mum ina harmini muta hono nera sallallahu alayhi wa sallam harminirno muta yawmu khaybar. Wadde wala shakka anna la imma sikki ala fo wonde ɓeeɗo almameɓe min baɗihi caggal nelaɗo gaɗa ara fo hukmal muta, ɓe gandi ñawore muta baɗa ilmi himɓe tahrimi ha caggal nde ɓe gandi harmugol oɗo muta. Wo huna nagifo bayna akhbarin, ko ɗo daratɗen o wi bayna akhbarin manqula
الأولى كبروج نغندا إغاري وسري هاتين إلابدي وتحريم المتا يهل من قل كبيرة متا فامد فنين قل كبروج غسكي تنادي يوغا يعلم ميب كنون دو وني كو متا ودنون إنكالي دو هديساجي نغندا كو كم بكالي itin tinde muta en kali kadi hadisaji de ganduda ko kambe kali riwdude muta joni kidi yanki ina wiyama do mbeda muta ina moji ma walla muta amojjani ko sellitan sawab dum woni dum ko tanko ganduda tarkul muta accude muta li annaha haram sabu muta ina harmi hono ko egga e amiril mu'minin ali ibn abi talib radiyallahu anhu e kabaruji de ganduda gaskitinaade a imma embe wadde no siki fo ala wande askitin de dido hadiseji bolle puyde dagnoji muta do askitin dum e yogay a imma en dum do ko cemte baleje kulum de ganduda hono mun e wonde fenane fof ala wadde non amirul mu'minin o buri ha o mai o meda watti muta jaafar en beedo kala dendangal bobe kaadi beedo be bi tenkini muta fo taw beedo kadi ina gandi ko ni way hewde baraji taw ali en fo ba sa wadde muta jaafar en be abu abdullah en beedo fo hay goto mabbe wasa wadde muta dum do ko hunde hawni fiye taw sa waji muta lawol gotul bay ko chafande jeedidi ujinere hajjuni en nyaagima joomira subhanahu wa ta'ala yo Allah dande men de wonno dum ko cemte mawde de ganduda de egga ko e mawbe e mawbe mawdo semtata o ka mawdo goddo semta non ha cemte de jotto suka be ke banade galleji mabbe bi pisiraji muta dum woni biidan so tabi e jeewi leedi iran ada taw fodde temede de fo chafande jeetati e jeegom hay goto e mumen anda ba mun ko bibbe muta e be jogi ton dokuji goddi e otelaji mawdi woni ton ko rewbe wiyetebe zainabiyya zainabiyat ko bibbe haram hoccabe e labibe ko e jibinabe muta bedda e labbe ko be ngoni be ganda babira mu ko be jaggate mbade otilaji kala afrikan wala asian wala kala dendangal to bawada jeel sai hito jangoyde yoga e jamma jibinawa mata zainabiyat en wala nyane jidda yaade zainabiyat en to wadoyde muta fo njaha hayso ko hayso sahibini man yel ha hiwi leedi adawawi hebde fodde rewbe no gas wala rewbe chamantat de wonno goto fo wamre leedi tan ina yono dum ko yimbe jasnube ko mu en no ganduda ha yotika en nyaagima joomira subhanahu wa ta'ala yo Allah dandumen wadde non latanaake abu abdullah almameebe adibe moy sakkitibe mo fof debe lundoto yemeyorne laa sallallahu alayhi wa sallam saka debe dangnata ko nela sallallahu alayhi wa sallam harmini walla debe ngaddata bid'a e dine hebe nanna hen ko ganduda ina andano sa'a nela sallallahu alayhi wa sallam dum do alaano hen bandiraabe tiddube wadde ko ni wadde ina feenya kabaruuji di ganduda ina hirjina ga dakmitade wonde ko almebe biidum e kaalidum e har fere woter dum do fo ina holle men wonde iftira ko fenaade ko cemte bole a faamide haala dum do happatum habbe do a imma ko zanadiqa ko yimbe zindigi en hudabe Allah yidbe yubde alul bayti en yidbe jattade ko rejina la sallallahu alaihi wasallam be gaskitini mu en odo zina be mbatti wadde ko e mabbe odo zina belma wi ko kulejina la ngadi wadde zina so wala dum batto hodum e be dagna ibahatu tamattu bil hashimiyya ina dagani neddo hay so tawi debbo ko jaltudo e nela sallallahu alayhi wa sallam o hono taniraɓe nelaɗo ina dagani neɗɗo dakmitade e ɓeeɗo hayso ko tanum nela sallallahu alayhi wa sallam keɓɗa aɗa wawi dakmitade e mum e defte mabɓe koɓe kaali e wiide kala dendagal o waɗani muta a firti joomum ko keefeɗo kala mo waɗa muta waɗani muta e defte mabɓe ɗe kadi ɓe kaaliɓe mbi joomum ko keefeɗo wadde ɗo ina finñinana men wadde ko ɗo gandaten ɗiɗo kabaruji penaɗe waɗi ɗum ko zanadiqa en ɓeeɗo goni yinnoɓe yiwde alu bayti alayhimu ssalam والسلام لان العمل بتلك الاخبار كل جديد وكبروج فيه تكفير للامه ان هي هفرند كلا دندانغال لنيول نلا رسول الله عليه وسلم افامد كليني حبري غا ابي عبد الله كده اودو حديث عليه الصلاه والسلام ان امراه جاءت الى عمر بن الخطاب دب غوت ميدي ارده عمر بن الخطاب سبي بي عمر تن غاندي بكارتا جام او وي انها زنيت دب او وي كنيم دي زيني فامر ان ترجم عمر وي يو وات شير او ودي رجم فاخبر امير المؤمنين عليه السلام امير المؤمنين نامني موي كيف زنيتي هون زينير دا قالت دب اووي مررت بالباديه مي ويرتينو ما اباديه دوم كا هيبي كام نفيوي تامي دون واجي غيناكو غوتو اينا جوغا دي تامي غيناكو اينا جوغا دي بي مي يو ولا مي يرا اون وي ادا حكتا كام يرا تامي جوغري ماي دونك اووي سا اراني غوندو مي ما وني بادو مي ما متا مي ركتا ما نجارا دون وني او سودي متا دون او سودي to ba
gandia afa kan koy hoore mako debbo wi kulmi woto mi maayde njami ton kunde mi huli woto mi maayde njami gorko o wonde am gayni hokki kam diyam dum woni fa am kantuhu min nafsi faqal amirul mu'minin alayhi salam amirul mu'minin wi tazwijun wa rabbil ka'bah e yi o wi ko dewgal mi woniri jom suudu ka'ba gal do bagal ndiyam ko tenge won don la hawla wala quwwata illa billah saji yufruul kafi mai tawton dum do e juz edimo safate madre e chapan e jenayi e jetati wadde non ganden ko wiyete muta hono na andirani famide wonata ko wiyete taradi bayna at-tarafayn ko debbo e gorko ma bele de wonno biiden tawradi ala do muta ko debbo e gorko fo mbele so debbo welama biiden hay kala dendangal ko bawda rokkudum kala dendangal ko bawda rokkudum so jaggi ina wayno hanti jabi wadde non ganden o do riwaya kala do o do debbo so tawi riwaya o ina wodi o do debbo jogurido maade domka a famide o wi kanko o yidi rokke ndiyam o windu gorko o windu kirat ma ndiyam ko mi wonda e ma wadde ganden o do debbo kala do o do ko debbo mo ganduda e ko dabbirado hore makko kadi ko jonyido e yiso tawi ada jogori maade hege e ladde sa yi jiba e nyama to wadde o do wawa nyaawede hukmu zaniya o do nyaawata ki nyaawore zindo a famide sako umar wiya yo jagge o ware sako umar wiya yo jagge o ware ganden kadi amirul mu'minin alayhi salam o do ali kaldo dum do ko kanko kadi tawa kanko woni kaldo hadith tahrim al-muta ko ali ibn abi talib hari on hadith hono hadith bo hali o wi nalado harmini muta o kadi o yottoba arwa hala dum do o wi dum do ko muta dum do ina dagi ina moji la hawla wala quwwata illa billah wadde non dum do hollata yimbe tan be do ko e cemte be goni ko e penale burde mawnude e kala dendangal penale dine mabbe o ko fijirde tan e zina e khana e kala dendangal sariqa e kala dendangal musibaji hono dum do askitirte e amirul mu'minin alayhi salatu wassalam wad innal ladhi nasaba hadhihi alfatwa li amirul mu'minin gaskitin do o do fatwa ya amirul mu'minin imma haqidun arada ta'na bi ma woni jomun ko ganja amirul mu'minin tan o yidi yudum wa imma zu gharadin ma wala taw o jogi duri ko yila to hebde a famide o wadi ikhtira'u hadhihi alqissa o fifidi o do qissa fa nasabaha wa askitini o do qissa e amirul mu'minin li yudfi ash-shar'iyya 'ala al-muta hawa suddira dum sariya e dakmitade e rewbe janan so tawi dum do no wodi hono wadde welnade fittanu makko e ko jidani e makko fof dagnude farjiji e inde dine dagnude farjiji rewbe janambe e worbe jannabe inde dine حتى وين أدى ذلك إلى الكذب حيث تبيدون نجيما إفن فوى الله فوى المميب فوى نلاد صلى الله عليه وسلم إن يجيما جوم الله سبحانه وتعالى يو الله دند من ودى كدوم دوني كوية كو المتا المتا وني دكمي تادي إلوب إجنام ippi e bandagni hayso tawi joomun ko debbo janana hayso tawi joomun ko resa amma so tawi tan ko antaradin an ada wela debbo ina wela kala dendangal ko dokkoda dum ina dagi wadde non so tawi wadde jeewi e leydele mabbe tawata hay ciernal mabbe burgal mawnu e sernabe fo so tawi ina yilo bamun ko ma kuraaje bade ma worbe nayebe fodde temade den joddine wadde kuraaje kala mo kural wal yani wiya ko on woni bamun kono kay wana wande wiya joomun ina yita bamun hay sernabe mabbe mawbe be nantombe ndudo hen bamun ina tiidi wana hala kam petiji keddiri di be jogidi wadde ko dum do hono dum do woni ko be jiirato nannude e leyde element so be nanni dum e leyde element eden gandi ko bala woni hen eden gandi dalilu muta fufsa ari ardi ko dalilu mun goto woni e qur'an dum woni qul tamattu fa inna masirakum ila an-nar insha Allah joni kede melim tanamon sharbi yeji muta huldude mon ko kayta woni sharbi yeji sina shardiyeji muta ko adi fof ko siwran bila izni waliyil amr ko chuuden taw yummatina ni babatina ni taw jom galletina ada andi so jom galletina kam e susa wadude debbo mun muta sona taw jidda ko yaade genale dum woni shardi gadano ko suudde taw waliyul amr ala hen gedal adan dewgal waliyul amr ina jogi hen gedal goto fo namta ko waliyum rimi hen kadi immel gel ko bitti faqi tarafayn debbo wele gorko wele dum ko isharbiyeji mutajiya baydes debbo wele gorko wele ko isharbiyeji mutajiya wadde dum do kadi ko isharbiyeji zina jazina debbo e gorko so belama no wayno dum way kono dum ko zina debbo e gorko so jide nuri gondi dum ko zina biate afamide wadde non dum do kadi ko isharbiyeji
mutaje amma su tabi yana debbo dum wiyata ke zina dum ko iqtisab wiyata bandirabe tiddube tati bingel woni jobdi gandani woni bi ujratin ma'luma jobdi gandani ko kaldo foti ko wobbe leedi foti ko buddidi foti ko bussapo heewani yottaade temedere kam de wonno ko yimbe jasnube ko mu'en nay bingel ko mudda woni dumunna gandaade soko er wala mintaaji soko mintaaji sappo soko yontel soko jontidide dum do kadi ko hen jeya rewi hen kadi tawa kayti wattaake hen kayti dewgal muta andani kayti mbaden hen kayti yewen hakkunde e balta sen gayni gitten kayti ala dum kadi ala hen bila miras kadi e oronetaake bi muta aronata bi muta aronata ko dum woni biiden bi zina wonto burde bi muta bi zina hewbe hen tawata ina gandi babiraabe mu en yumma kadi ina andi hewbe hen tawata ina gandi babiraabe mu en bayde e joomu ina andi bamun a famide ina andi kay hoore mun ko bi zina kono bi muta anon andi tan ko yumun anda bamun de wonno odo gorko ara dakmito yaha goddo ara dakmito yaha goddo ara dakmito yaha wona worbe hay goto andan foti so reede heba ma don hay goto susa jofade wadde illa ko wiyete ko bismil qur'an wono no serna mabbe mawbe hewbe nan ton jiitiri babira mu en ni woni ha wadde kuraaji yo allah subhanahu wa ta'ala dandu men ko non tan waawi yitirede en nyaagimo joomira subhanahu wa ta'ala yo allah tabitini en rewi hen kadi bil ihtifal wattaake yange ngare mbaden yange hande ko muta woni don ngare mbaden yange nodde yimbe ngare nyaame kirsa gayi walla hay so coode liddi a yiata dum do e muta bila ihtifal woni ihtifal ala hen natije mun natije zina e natije muta ko goto kadi ana andi ko woni dum a famide ko bunnugol askoje tan ko asko bana tan bibbe be battata yettede ko jettode yummiraade ko dum wodi wadde so biddo yettama yettode yummun firti ko asko boni ngati joomun hanti asketinama e kaw mu en ala baba wadde dalil mun kadi to bangi qur'an dum woni tamattu fa inna masirakum ila an-nar ndak mitode tan janje mon ko jengi min kam yiani hen dalil goddo ko jiida e dum do e nyaagimo joomira subhanahu wa ta'ala yo allah ren lenyol men e rawafid en hudaabe allah yo allah tabitin enen e dendangal e julbe be fof ya rabbal alamin yo allah joomira subhanahu wa ta'ala fewnu bo muyani pewal e rawafid en kala bo muyenani pewal yo itte yeso men kala to joomun waawi askitinaade ya innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن نبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين ورضي الله عن الصحابة أجمعين ورضي الله عن الخلفاء الأربعة أبا بكر وعمر وعثمان وعلي ورضي الله عن خير المؤمنين معاوية رضي الله عنه أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من البدع والضلالات والنار en jetti Allahu joomiraado subhanahu wa ta'ala kandudo en jettor jam e kisal e yurmeende e barkeji yo won e hooreji men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kay kureji mun e sahabaabe mun e rewbe e pele mun fof ha nyalawma darnge yo Allahu subhanahu wa ta'ala hirtin yurmeende mun faade e khalifaabe men nayo dum woni Ababakri e Umar e Usman e Ali yo Allah subhanahu wa ta'ala wad yurmene mun e welede mun e kawan julbe woni Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu raghma an fi ash-Shi'a en nyaagima joomiraado subhanahu wa ta'ala yo Allah tabitin en fof ya rabbal alamin en nyaagima joomiraado subhanahu wa ta'ala yo Allah subhanahu wa ta'ala tabitin en buri mojjude haala kalate ka fof ko haala Allah subhanahu wa ta'ala buri mojjude pewal fof ko ngal nelaado sallallahu alayhi wa sallam ngal buri bonde e musibinde gede fof ko fudda watta e diine kala ko fudda watta e odo diine wiyete ko bida bandiraabe teddube برنامج من قلنا دين امون دون وني تهذير الانام من الشيئة الرافدة اللئام جيرتين ده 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 تغار تينك تينغل لو لنيول جيرتين ده من الشيئة انقوابه ده ونو بيدن الله صلى الله عليه وسلم وي ما يمنغر قلوبه كوكالناك بي نجابتا كوكالناكو
afamide magim engar benganduda benjaltati dina hala ba bedo so tawi e habre mabbe jungoma ka juldo sa habre mabbe demgal ma ka juldo so tawi e habre mabbe berne ma kadi deji e wanda ka be serte mabbe dum kadi ka juldo o wi hay hunde ala ciagal dum do li managal fodde habbatu khardal wadde yo allah subhanahu wa ta'ala tabitin men e had e habde e kala dendangal jomirabe ashabul hawa rewbe belade muyen yo allah subhanahu wa ta'ala dandumen e balawuji mabbe إن شاء الله برنامج تهذير الأنام ينتر يوتندي إن بامين المتعة إن قدنين ينببي ما إن تمين متعة أو هاتم تقل من نغرين ناتنين دفتر من كدين دوتن إما يريح دي وانو سيادة سيادة فوف إن شاء الله دفتر دي سيادة ناتن إيشو إلي مبه كدي سيادة نغيرتن دوم إندر دفتر مبه ها بي إسلان فيه دي وانو ساكن يومكو نغسيري فوف kono islina kam don ketake hen ko dum woni ko yimbe be e njomnate ko belma ko ina islina shi an ko be tan taw wana ko ina halka be ko kam suwa arde insha Allah wadde non en kalino muta ko hewi bure de be kale muta en kalino ko hewi hen en kali Khomeini bandiyagal munto leedi Iraq en kali dum no fewi en kali qissa o en kali almudo Khomeini o woni baddo ndiado deftuden jimden wallahi summa litarikh bi tayadu Hussein al-Musawi o do ha joni waserani e halande men gissaji muta e nokku